Woni ko Allah wi, "Laqad khalaqnal insana fi kabadin." Wallahi, min tagi neɗɗo koye tampere. Kanko fof ko tampere, nguurndam makko mum ko tampere. Ha o maaya. So wonaa o naata aljanna, foftere alaa. Allah wi, "Ayahsabul insanu," mbele sikkan neɗɗo. Mo njanngunoɗen hecci hanki Abul Asad ibn Kildata. Binoɗo ko joom doole o. Kañum waawi maleykaaji. Allah wi, mbele o sikkat an ko woni fii. Lan yaqdira alayhi ahadu. Hay gooto alaa ko waawi e makko, ɗum o sikkat. Wallahu noon qadirun alayhi, Allah kam won ko waawi e makko. Yaqulu, omo heewi wiide mo waso. Wiya, "Ahalaktu malan lubadan." Mi halki e dow anje Muhammad jawdi keewndi. Mboɗo rokka yimɓe yo mballam anje Muhammad. Allah wi, "Ayahsabu." Mbele o sikkat an ko woni fii. Lam yarahu ahadun. Maata o sikkat ko hay gooto yiyaani mo. Fima anfaqahu. Aha. Ko nafqata ko. E anndude ko nafqata ko no foti. O sikkat ko hay gooto anndaa ɗum. Wallahu noon alimun bi qadrihi. Allah ene anndi fodde ko nafqi ko. Allah wi oɗo kaangal. Alam naj'al lahu, mbele min mbaɗanaano mo. Aynayni, gite ɗiɗi. Wa lisanan, e ɗemngal. Wa shafatayni, e toni ɗiɗi. Mbele min mbaɗanaano mo ɗum kanko. Yaqulu fil hadis. Allah ne wiya, "Yabna Adama, an ɓi Adama. In naza'aka lisanaka fima harramtu alayka faqad a'intuka alayhi." Allah wi, so ɗemngal ma ngal fooɗondiri e ma, ko karminmi e ma haalde. So ɗemngal ngal wi ne haala ɗum, Allah wi mi walliima. Mi walliima geɗe ɗiɗi. Mi walliima ñiiƴe, artir. Mi walliima toni, artir. A haalata. So a yiɗi haalde ko boni, a artiri ñiiƴe ma, a artiri toni ma, aɗa jogori haalde. Allah wi mi walliima e ɗum. Allah wi, so gite ma mbi ene ndaara ko karminmi e ma, mi walliriima kadi geɗe ɗiɗi. Gite ɗiɗi, ɗum to ñamambooji ɗi. Ngartira nde ɗum ɗo nguga nguru les ngu e nguru dow ngu, muɓɓa gite. A jogori yiide. So tawi yitere ma wi no holluma ko harmi, muɓɓu gite ƴeewa sa yiya. Sa yii tan ko an wela. Wa in naza'aka farjuka ila ba'di ma harramtu alayka. So farji ma yiɗi waɗde ko boni, Allah wi mi walliima. Jaggu tuuba ma ndu hoɗa. Sa duwiima tuuba ma walla haddiima wudere ma aɗa waɗa ko boni. Watta. Allah mi walliima ɗe geɗe. Kala ko mbaɗɗa an wela. Allah wi, "Alam naj'al lahu," mbele min mbaɗanaano neɗɗanke. Aynayni, gite ɗiɗi. Wa lisanan, e ɗemngal. Wa shafatayni, e toni ɗiɗi. Bindol boɗewol, bindagol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗa, njeeɓa ɗo mbelɗa, tawa alda hay caɗeele goote.